bandiraɓe ɗon sampate aɗa heewi e nder jewte ma sande jewtude enen kala rafiji mbiya ko ɓuuri hewde e rafiji ko ummoto koye ñamele meɗen kono won hen kadi kode tubakoɓe gaddani hen hol dalil mo joganɗa ɗum dalil joguiɗen hen ko andi neɗɗo to sa waɗi hunde gollal a waɗat feere ƴeewa ha ganda ɗo ummi banggueji foof fannuji muɗum eyde jiɗɗen nde wonde cafrowo gadiru ɗon kam koye fina tawaji ɗi tawɗen guila e galleji babiraɓe mamiraɓe meɗen caggal mum mbaɗen jilluji kadi e nder leyɗele afrique way hen ɗo la Guinée en yaade ha leydi Sierra Leone en yaade leydi Mali ndi e dendagal muɗum ha Burkina Faso en foof on saaha kam en ɓeyditi e wittoji meɗen tawi ko pullo tan wonno kono kadi jiɗɗen andorde hunde wonde guila e gandal asrar ha yewtoy kadi e gandal ko fati e safruji te namdiɗen safruji ɗi en tawi enen ken ñawnaɓe hande ñabbuji men ɗino kewrini ken ñawnaɓe e nder hen ɓe mbi hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyi e jeeɗiɗi woni 1957 tubakoɓe français en gaddino pharmacie to Saint-Louis du Sénégal ɓe joɗɗino ɗon pharmacie o gam addude eɓe cafra mataw ɓe goni ɗon fodde duuɓi ɗiɗi ɓe donki dañde tan hay ujunnaji ɗi 4 walla 5 denduɗi ɗan ɗum kam ko hunde hawnide wonanta jomumen saabu hande o ina wonɗo darotoɗa tan nde timmata minute tawa yiɓe jeeyi fodde ujunnaji 20 walla ujunnaji 50 eyyi ɗum noon wadde so tawi jooɗima ha hono ɗum ɓe gande koye mabɓe ɓe duttiti hollitoyde laamu France walla nelnoɓe ɓe wonde kamɓe de ɓe nawi ɗum ɗo gandal mabɓe e doole mabɓe mbaɗi hen jawdi mabɓe nawi ha Afrique ɓe mbaɗi duuɓi ɗiɗi hay hunde ɓe jeeyani toon firti yimɓeɓe natata jeeyata coodata sowona taw ko yimɓe français en wonɓe toon walla yimɓe Europe naɓe sahaji kono kam Afrique naɓe kam coodani eyyi ɗum noon woni haala ka waɗi yaaha garta wittoji ɗi mbaɗi ha woodi wiɓeɓe yoɓe jokkodira yahudiyanke goto israeliyanke goto pewdannoɗo poɗɗe barannoɗe Palestine naɓe e nder gandal e peeje ɗe ɓe mbaɗata on ko on nde ɓe jokkodiri mum on namniɓe joni ko raɓɓiɗe e haala tan en mbawa ñawde ɗon hay hunde so wona ƴeewen koɓe ñamata neldon amen ko woni guuro mabɓe ko ganduɗa ko ɗum ɓe ñamata ɗum woni noon ɓe ƴettiɗo gawri men ndi suuna mum samme muɗum yaadude e ñebbe en poɗɗe en yaadude ɓohe en jaɓɓe en follere en e gueɗe goɗɗe ɓe kolli dal ɗum ɗo woni guuro mabɓe so yawti ɗum ko kosam nayyi e kosam baali beyi ɗum kadi koye ñamri mabɓe ɗo tan woni nebbe meejo mum e gueɗe mum e tubako noon ƴeewi ɗum de kanko juif o wi ɓeeɗo ñawata sabu ne wayno ɓe gottoto ko ordonnance ɓe kirto ko ordonnance hen gotel fof o ƴeewi ko ɗum ɗon adda ko wiyete feere e nder ɓandu neɗɗo ɗum ɗon adda ƴiƴam ɗum ɗon ɓeyda ɗum ɗon ɓeyda ɗum wadde so neɗɗo ne ñaama ɗum cellal muɗum daiman duumoto so yeehi ha ɗum ɗo towi tan so ñaami ɗum ɗo walla ñaami ñamri mbandi follere nde walla jaɓɓe ɗe ina ko manquirano ko e ɗum ɗo ne hepta ɗum e ɗum ɗo o ɓiyeɗo kam firti koɓe ñawata ɓe mbi ko noon woyi ɓe mbi joni noon minen min pewni produit ji amen te kadi komin felliɗ hanti fewnude min carat ɗum e nder aduna he foof kono ha tengti Afrique sabu min to Afrique naɓe min tawi hayso tawi eɓe jogui leɗɗe ɓe pewdani ɗum ɓe ñantani ɗum ni tan ɓe pewɗi ni tan ɓe kono ñamri ni tan no ɓe ñamrata ni o wi wadde son ƴewtidima mbawa toon wadde ha mbawon yeyde ɓe ñaw noon ɓe sabu mo ñawani kam wawata wawa safrade wadde ñawnen ɓe son ñawniɓe nden mami mbattu ɓe namnimo ñaw hono ɓe ñawnirta o wi ɗumen ko kalɗon ɗo e guura mabɓe foof on kalani hen maaro firti koɓe ganda maaro walla ɓe ñamata maaro o wiyay o wi ñamowo maaro wawa joɗade duuɓi 50 tawa rontinani ñabbu e nder ɓesgu ɗum foof ala ko haali kañum hoore muɗum noon son nawi toon maaro ton jii on joni résultat mum de timmata duuɓi 50 handi kamɓe foof tata koɓe ñawoɓe tan ala catégorie kamɓe foof eɓe mbawi wonde hanti ñabbuji tan heddoto ko mbo ɓuuri tampude e ɓuurɗo semorde kono kamɓe fof ɓe ñawat ni woni noon ɓe gaddi maaroji ɗi nde ɓe gaddi maaroji ɗi kadi waɗa feere ha wawa kadi yimɓe mbawa ɗum jirade nawa koye galleji yontaɓe ɓe mbi ko yoɓe nawa ɗum e galleji chef religieux en wayno commandant armé en ko wayno lamɓe chef de canton ɓe alɗuɓe eyi miskin so ari toon wottima maaro tan
so yi ɗum tawi tan no jogino ngaari yeyande soodo e maaro tawi no jogino gawri muɗum ndi joɗɗinno tan ha tawtodira paayi mum jaran ƴettude fawru no wono yeeya ɗum sooda sak goto maaro ɗum wonti hanti faaro ɗum wonti nguura yimɓe ɓe ngamani gawri ndi unde ɗum e sottude ɗum e sokku ɗum e fof ɓe nguuri hanti mbatti wurde maaro yeehi ha ɓoye laamuji ɗi balliti kadi gaddani ɗumen kadi guese maaro sara wonti hirande e bottari ndi fof hanti ko maaro hay lacceji men gonti maaro ɗum woni noon faaro ngo maaro wonti faaro ngo addani en pawle fawnude en parnima ha en parnima e maaro ha en gonti kadi fawnuɓe e nder maaro wadde hande o embo ɓeyduno hen goɗɗum ɓe mbi ko arôme on ɓe mbi ko japon ɓe nelalno ɗum toon ummortono ɗumen japon noon ƴiƴam wonɓe koɓe kaali hen e nanallaji ɓe mbiya ko ƴiƴam pucci ɓe mbiya ko hayni kadi ƴiƴam dawaɗi fewdirteno on saaha kam sa memi ɗum kam e ñamde a ñama tan ha ɗeta mayde saabu an dakamme o ɓeydoto cafeki kono noon ɓe mbi ina jogui ñamde wonde hen ko toɓɓata ko ñamɗa hen kono wayi toɓɓil no wiide famɗiri fof wonɗo toɓɓitta e ser haɗa hande nde so yeehi tan hande tolnima e ko foti ni walla yeehi ha tollodire e haɗa hande nde foti guila paale toɓɓi tan no guel tolnima e haɗa hande so poti tan haɗa hande fettat ɗum woni mayde hanti batti yimɓe batti yande joɓɓi tan kawɗi ɗumen no ɗo halligtono joni girñiti tan daggi denki yaadane wonki ko yimɓe ɗo lelno hirti ha haari tan fina tawa wayini watini ɗum fuɗɗi hewde yimɓe ɓe yeehi noon ha ɓooyi hanti ɓe ɓeydi ɗum kadi e mbaadi kewɗi haaɓe jolni ɗum kadi e nder afrique ɓe gari kadi mbatti fewnude produit mbawi ɗon e nder leyɗele meɗen enenne kadi mbaɗɗen hanti gueɗɗe ɗiɗi go mbaɗɗen yewde tan lammi e jaɓɓe ɗe cafani follere nde ɗen mbawi woɓɓenayi joyanode ni tan gadana lamɗam e monde hanti ha wonti leyɗele kam ha ɓuuri noon hande kam ko tengtude kam leydi sénégal min Allah rokki kam fartange kam leyɗele l'ouest afrique ɗe fof min naati e majje kono noon hono sénégal e bonde ko ñamata mbiyani ɗum e leyɗele kidi a jarama donno sampati ko kalɗa ko wonde rafi men kewɗe gummoy koye ñamale ko waɗeɓe pewji beele ñawna en mbawen safrade e mabɓe e joni o ɗon kam ma en gaddu kadi taw ko jewte jaaƴe no famni saabu maaro nden sa ñaami tan waɗade gabbel ɗo aɗa holla guiyen mbiya hande mi ñaami maaro hawna balɗe nayyi joyyi minen jeddodira maaro guilay tamole pomen de vis CFA won payri sagen ko ɗin galleji gonno contunodi ene jeeya maaro a jarama ma en gattan sallallah no jaaɓi